Commune mo boyngel Bamba e der falnde Goudiri puddima feccude ballal ngura ngummi ka e horejo leydi ndi ngam habade COVID-19 ko sous-préfet mo boyngel Bamba wondude e maire commune Kurumbiti golle de fodde poye temedde joyi e chapande joyi jenay ma keb e ngal ballal Saydou Dieng maire commune hande non mi ngari do ko wadde lancement pour commune boyngel Bamba e der commune boyngel Bamba hokirgol aide alimentaire pour programme COVID-19 dum addi min dombi da arde sous-préfet boyngel Bamba min Saydou Dieng maire boyngel Bamba mi da arde sous-préfet mo boyngel Bamba Moussa Kalador Ndiaye dalangal hebi hen ko 559 ko temed de ndoyo e chafan de ndoyo e ndenaayo wada cible ko dum fetcha hen non ko ari ko beyda ko fof poye de fof beydade de woni ko temedere e chafan de jeetati e poye jeegom wa amma non kanyum e ko leta o subi ko fof so rendi woni temedde joyi e chapan e joyi e jeenay neddo ko dum leta o subi en jiri gita men wadama hay sindo woni no waawani yondude population o fof kono kam wodi ko hebaano feewi masha Allah den poye temedde joyi e chapan e joyi e jeenay monikala ina foti hebde sakuji didi maro di 50 kilo litruji sapo nebam kiloji sapo sukara paketaji didi makaroni e paket sabunde dum non wonani boyngel nabe weltare maunde be jari ardibe golle de fof ha tengti e horejo leydi ndi Macky Sall Mamadou Dem kalifa wurongo ardi pop eden nyaagi Allah dudu hendi yolandu yal itan julde leydel adu e fop wona Senegal tan ko leydel adu e pop yal itane dum turum benni be do golle balade eden beltini Allah eden beltide eden beltini ardibe meden be eden beltini Macky Sall golle be ede pebi ede jodi ko ardi presida ripe bilik e ardibe mun wondibe mun e golle dibe mun be golli golle jodde miskino ko Allah wadi ko miskino tan wona lam miskino kala ko wadana yo yettu Allah yetta lamugo ko lamugo ardi anko Mamadou Dem o mo nyaagi ardi be nokku o kalande ballal rewna e juude mabbe yobe mbadir dum no hanirta ni lam do so ardi ma ko miski yo ardi miskino be ko Allah wadi kala ko arda rewna juude mudum yo rewna lamol sewna yonna mojina so yonnani wona miskino be wadi ko hore mo wadi sa ardina ma abiyam ardo al ardin ma wala ni ardin ma ko al ardin ma sa yoni ko al ardin ma sa yonani ko al ardin ma miskin wawa itudi goddo wa itudi miskin non ko miskin tan ko ko wallete hewbe ngari e yeso sous-préfet ina kollita kamenne ko miskinebe te inde mumen chubanoma de peccu golgol yonti ko inde wodbe mbatta don sous-préfet holitibe yimbe fof mbawa hebdude ballal ngal ko wona dum ko chubugol gol ko yimbe gurede chubi fodbe tottede wadde kala mo dañani hen wona kambe laamu ngi sababu